tarikaji lattu tarikaji kala annabaɓe Allah selmani jarlaɗo jafaɗo annabi pewɗo pewnowo men jiɗaɗo yi Allah heeɓi kala timmi mankani diwtoyno nder geddi ko ho kala bille mo yeru nanɗo wodani jambaɗo joom kapsunaji e ceɗɗo joom gaye woni hoɗeji silamaji wongre wolde fayani ñande wulli gudbuji woyri annabaɓe haari woni yaaɓe jani caami tago ene wulla dejjani ko nelaɗo jeyrayi woni tefanowo cemminɗo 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 giɗa am fatam gilli am koye ma e nder ma e koye maɗa ɗaminimi hay joom am mi suuɗani allahu yaafo amen on lettu min suuɗ amen min gonɗini laamu ma hani laaɓe jilbani allahumma salli ala sayyidina muhammad tagu faam o yeewaka Allah woni Allah ko on mumnomi timmale mbaga hattani ko kanko giɗo mi ñumbaki mi mawnindani mi fiya hen caabi nurul islam iwɗe hen Allah kewɗe arnore mi sir haqqille kalmi koko feeñi yitere ene ndaara bowal ene yaaji sa teskima ko nder ɓuuri yaade ko heddi haalaka ɗum ɓuuri hewde jeloɗe pucci kaɓɓa ha tiiɗi e ɓenelanoɓe use e jeerende eɓe ɗaɓɓa laade fewde to Allah faggi ha heewi koodi gaynani ko woni e maaje ko woni e weeyo ene yiilo Allah malaikaji e yimɓe e jinneji joom manggo juule makko arte kursiyo no mbewlo yo jima ay hunde ɓurnaɗo nandani o Allah yitere yiyatama omo feeña e golle ɓaari l'islam rabbi toñani mo labbini laaɓa wiya Allah mi naati e majjere rabbi jabbaru faabo kala julɗo joom maaji ene duha kala waktu yo loore feere e reedu tawi gilli ɓiɗɗo yumma ta gorko seeɗa ɗum e debbo mo hulimayde yo rew Allah o yiɗa ɓurnaɗo o dañi jogi taari mo andu fawtuɗo kammo mo ƴettoɓo duule muɗum e leydi woni sirru adama mawɗo eɗen jetta Mouhamadou Kislo sallallahu alayhi wa sallam a woodino hunde woodani a teldi e joomi goto tinani o wanma annore heddi omo daara ɓuuri duuɓe alfun duuɓi omo juula e maɗa goto tinani a heewi annore nde jabbaru muuyi andede o tagui ɓurnaɗo o tagui en tago makko o tagui ko heewi ne diwti haqqille leydi e asaman ɗiɗi ɓuuri mawnude tedduɗi deƴƴi ɗi dumbani iɗi mofti ko hunde moftani sa wi mbima fummiti haala kala ko feeñi ko ɗum ɓuuri mawnude wona toon ruttu miijoji ko taganoɓe cowi ɓurnaɗo ko taga feeñi eko fayi tagoyede so wonano kanko hay hunde taguetake so wonko gofmi yaafumi rabbi gam annabi maɗa awdi kala gurɗo onma awdi o feññini gannoje nden gannoje goni sirru kala hunde adi taguede wattidi feeñje nurul islam sirru kala hunde Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam kala ko towi joomi ɓurnima kala ko lesɗi sakki ɓurɗo a feeñi e ɗiɗi gaji ɗiɗi cuuɗaki fodde majji ko asamane leydi a feeñi e ɗen gannoje ɓurɗe bempeƴƴe ɗen gannoje ɓuuri baade e baali so leydi addama eko daroye leydi so fondama e maɗa Mouhamadou an faɗɗi sallallahu alayhi wa sallam jogorno joom annore tagoje ne kewi ummi koye maɗa kala tagore en joganima inde nde maje jalbi ha ɓuuri lewru ɓaari koye maɗa nurul islam nde hendu itti duule iwi ha laaɓi ɓaari koye maɗa nurul islam nde kaaƴe paali hendu peŋi ha tiiɗi ɓaari koye maɗa nurul islam nde domru dañi sembe ha yulɗen kaaƴe ɓaari koye maɗa nurul islam hey an do folo paɗoto Allah sa dañi ceerno jettoɗa Allah allahumma salli ala seydina ɗo faama si ko sehilam amin jiɗodiri ko kañum winduno bindi ɗi tottimi yomi yim mi janggani pulaar mi janggani français Allah wallimi tan mbeɗa wadda hen ha dañmi ko dañmi ɗum ko nde yimre coɗmi ko kele mbanmi e radio mbeɗa tourna kele o saaha fof mi fawa kele o nde wonde mbeɗa yiɗi noon nelaɗo sallallah alayhi wa sallam waɗi ni Allah walli kam hikka mi yimo e koydol alhamdulillahi o lelimi butel min ñande hen mbeɗa waɗi salatu ala nabi ujunnaje ɗiɗi lelimi jamma koyɗu mom jimomi laabi ɗiɗi e koydol mbeɗa jiyatmi ko juuɗe ɗe tan jiyatmi hen juuɗe o rokki kam duwaw ko heddi ko komo ƴefta juuɗe makko mo fatira e hoore makko omo wiyami yomi ɓattomo ko noon juuɗe ɗe ko noon mbayi jimomi kamdinimi goymi e koydol e ko butel min jimomi e koydol kanko nelaɗo sallallah alayhi wa sallam goymi kamdinimi jettumi Allah no Allah rokkirimi koydol ngol jimomi ko laabi ɗiɗi e jamma jimomi leltimi kadi jimomi mbimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah pinmi nanmi alqur'ana jangga e jamaji he ɓoyani nanmi salatu kamdinimi noon jettumi Allah e nelaɗo ɗum waɗi hankadi min worotoɓe ko comci werteji alhamdulillahi min jaɓanima kay allahumma salli ala